Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Woɓɓe lanndiiɗo o ko honɗum woni ñaawoore? Kamɓe hiɓe wondi e woɓɓe, ko ɓe kawtal, ko e juulirde wootere kadi ɓe juulata. Wo so o nawni kanko, ɓe ndaarataa mo. Anndi ɓay o mara goɗɗum, ɓe ndaarataa mo. Ɓe yahataa ɓe ndaara mo so o nawni. Taban ɗo ñaawoore no laaɓi fos. Wonaa wiigol tun an a ndaaroyi wo marɓe goɗɗum ɓen, patron ɓe ɓen, lamɓe ɓen, tedduɓe ɓen, koohooɓe ɓen. No haani kala julɗo, tawi ko o julɗo, tentini siɗɗo ma, ma kawtal ma, enɗam ma, hiɗa anndi ka o woni ɗon himo nawni, no haani ka yaha ndaaroyaa mo. Bal ɗum ko nafoore ma, ngal ɓural wowlangal ɗo, tabo añana ngal ɗo hoore mum. Ko ndaaroyaaɗo on naftorta kon, ko ndaaruɗo on naftorta kon ɓuri. Moƴƴere ko woni e yaagol ndaaroya nawnuɗo kon, ko pellet, ko yahuɗo on, ko on ɓuri gañaade. Ɗum ko fii honɗum hay tawon tigi yaha. Innaaka si a mara, ya neldu mo. A yahugol tun du'anoɗaa mo. O yi'e. Annda situation makko on ka fewndi, ɓay wonde si a yi'aali, haray ɓernde nden ɗumantaako, ko si a yehi a yi'i, na he, ɓeeɗo oɗo no foti e walliteede. Kono so tawi a yahaali yiɗa, a nani toon de ka no nawni, e ka do sella, a yi'aali, ani yitere no ɓuri noppi sasa tew. Yitere tew no ɓuri noppi sasa tew. Ti ko yaatu ɗon ko ɓernde yurme no gasa ɗum waɗay haa on tigi wallitoo mo, ɗum ɗo no gasa wonde sabu haa o heɓa lekke muɗum haray on tigi waɗɗon ɗon en torki Allah, yo Allah waɗa en waɗooɓe ɗen. Hana senndigo wi'a, oɗa no ɗumanni, oɗa no ɗumantinni. Taban takkumina tan e ngal lanndal ɗo, kono kanko kadi o won wullitiiɗo ɗo, est-ce que kanko si yimɓe ɓe nawni o ndaaroyay? Ɓay wonde yimɓe ko tew e tew woni e waɗde koy. Woɓɓe goo kañum kadi ko telen, ko si ko mum kon ɗuytike tun wona e wullitagol. Ndaarataa kañum ko honɗum woni e waɗande yimɓe ɓe. Si a yahaali ndaarɗaa yimɓe ɓen, si ɓe nawni, ha, ɗon si naa hara ko ɓe Allah moƴƴi e muɗum, ha. Sa nawni an kadi ɓe na, ɓay o ndaarataa goɗɗo, min ɗo mi alaa yaade. Min mi yaade haa nde ono ndaaroy goɗɗo. Koko wattitte fii kala wota on tigi waɗir ɓay no waɗaneede. Ko ɗum ɓuri moƴƴude ko ya waɗir fii Allah. Ta waɗir fii ɗa waɗaneede. Kono non, aha, fijo bare ko ndu yana, ndu yana de, si wooto yani tun ɗi piiray. Woɓɓe lanndi ɗo ko hono no ñaawoore neɗɗo okkitirɗo ɓiɗɗo mum debbo. O nodda esiraaɓe makko ɓe o okki ɓen, o inna mi jaɓitii ɓiɗɗo an o, mi joɗɗinii mo edda. Mi anndu no heewi haa feƴƴi. Mi joɗɗinii mo edda. Jooɗotaa non tun. Ko hino ellaaji ɗiɗi fota ɗaɓɓaneede solution. Worɓe goo, ɓe dankataako sonnaajo on, hara ɓe faalaaka mo no gasa, ɓe haɓa gani sonnaajo on yaaka ma ummi tun o yaha, kanko gorko on o ƴettoya, o njomboya goɗɗo goo adda o joɗɗina, o fanka bude, o ina men huwondire. Mi jonnitataa, mi yahantaa, mi artirtaa. Ɓen no woodi ɗum, no woodi bus. Woɓɓe goo, ko ka esiraaɓe ellan woniri. Si tawi on tigi waɗanaali ɓe ko ɓe faalaa kon, ko yimɓe aduna tigi tigi. Si manki seeɗa tun ɓe to, hee, menen ɗo men jaɓiti. Wonde hara sonnaajo on faalaaka iwgol ton, kono ɓe to ma, hee, menen ɗo si a jooɗike ɗon, si a heɓi ɓiɗɗo ɗon men yahata, si a nawni men daarata, si a waɗi ɓe ara ɗon, ɓe hulɓina mo haa tawa o suusta hannde kadi. Malgré o ara, oyo tun ɓe ƴettan ɓe okka goɗɗo goo. Ko heewi ko waɗiraa kon non nafoyta. O yahoya toon o tawa, hee, sinda ka iwno toon. O na noddugol ka, e ustaas en, wallahi, mawɓe ɓe jaɓitan ɗo toon, ɓe na ɓe okki oɗo, ɓe okki oɗo, kono mi yahi toon kadi, day o ala, o ɗumannaaki, o ɗumantinnaaki. Ko problème wolnaaɗo. Ɗo, ko be en fof ɗaɓɓen solution, nani. En tout cas, non on jaɓitorta non tun. Ɓe lanndi wo si tawi no sonnaajo buumiiɗo, no sella ka o buumitano njombuɗo miñan makko. Oye. Wo kadi miñan makko on ɗon, si on maayi, on njombunooɗo miñan makko, si tawi kanko jaajiraawo on o njombaaka, on no waawi mo njombude? Kono noon na Pullo Fuuta. Ko esiraaɓe amen. Ɓa jooni, so a jombi miñan goɗɗo, son a jombi miñan on, jaaja on ko wiyata ko esiraaɓe ka, na esiraaɓe fes. Si miñan on pottike, si a waawi accutugol, harana a pullo Fuuta, ɗa waawi accutugol miñan on, serton, haɓo on serton fes. Si jaaja on jombaaka, yaha jama jaaja on jomba. Tawi na a pullo Fuuta. No sella. Ma ɗum, e an e ɓeyngu ma haɓon, serton fes, yaha jomboya yaaye makko. No sella. Sinaaka pullo Fuuta. Ma jomboya nen makko to Soko. He, ɓiɗɗo amen on, on dankaaki ɓiɗɗo amen on, ara kadi ko menen on faala jombude. Kono sella ɗo, sariya no newni. Woɓɓe wi jooni, so tawi goɗɗo torike ma, hiɗa anndi noon so a okkorii mo, ko mbuuɗi a okkorii mo, o fewna ɗon, o sooda ɗi beere o yara. Ma o fiima ɗi, sooda cigarette o fiima. Ma o waɗira ɗi ko dow ko boni. Dagi ka okka on? Ne, no dagi. Foɗan dagaaki ka. Ɗum adna wahid minna ya'rif anna hadha la yajuz. Allah wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Ka. Ɗum haray ko ta'awanu alal ismi wal udwan. Dagaaki wallugol goɗɗo haa o yedda Allah. Si tawi a mara feere toŋangol mo yeddugol Allah ngol, woni ko toŋirangol mo ɗum waajagol mo, ma hiɗa jogi doole e makko, inna mo, "Sa waɗi ɗum ɗo, mi watte huunde kaari." Kono ka naya wallu mo, alal aqal kan, ko ɓuri fanɗude kon ko a tawgol ko bone on, ko woni waɗde ko bone on, ko no mette ka ɓernde. Si tawi yehi haa tawi ko bone wona e waɗede kon ɗum no welma an ka ɓernde, haray liman alaa ka ɓernde ma lanni fes. A ƴettugol jonna mo, ya anndi ɗum ɗo ko yeddiro e Allah, jonna mo ɗon ɗum hollinaande ma ɗa weltori. Hara ɗa weltori ka, ɗum wattaake few. Woɓɓe lanndi wo ko distance wono o hakkunde neɗɗo on e ko o watta heedoode fii wota yimɓe taƴitu. Mi maana ko wa honto goɗɗo taƴita goɗɗo inne o taƴitii mo. Ma hay so ka jooni goɗɗo juulde ɗo haray ɗo on fof ɗo haa to na yo rewe. Mi yaali ka happa. Kono kala ko urfu on wi'i wonde ɗo sa rewi yeeso ti ini, yimɓe wi'e a taƴitii mo, ɗon na ya rew. Ko urfu on holli wonde ɗum ɗo sa rewi toon wiyataake a taƴitii mo. Wano saffuuji tati sino hakkunde mooɗon. On tino juulde to, a rewi ɗo, yimɓe ina taƴitii mo. Kono so tawi ka taƴiɗaa mo, so waɗini junngo, o memete. Pellet on hara wiyete a taƴitii mo ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kanko so waɗino sutura, o ɓattuno sutura on, taway si o sujji, alay wano, hay wano be'u alaa ka rewa. No ɓatti. Maana, ɗo ko urfu, kala ko sharia on yamiri yo waɗe, happaali, ma haɗi, happaali, ko urfu on, ko aada on yiltete e muɗum. So tawi no woɗɗondiri moƴƴi, ko tawata ɗum ɗo, so, yani, ko fanɗi on saffuuji tati no hakkunde moɗon, ma saffuuji ɗiɗi e goɗɗum, ɗum non kon taake taƴitugol. Jooni si tawi goɗɗo ari, tawi goɗɗo no juulude, arɗo on waɗana wonɗo e juulde on heedoode, ƴetta goɗɗum adda waɗa ɗon, rewa ɗon feƴƴa. Ella no e muɗum, kaa ko be hara ko juuloowo on tigi waɗani ɗum hoore mum, anni ko ɗo woni hattirde julde makko nden. Huna ella goɗɗo waɗangol mo. So on tigi ari yowti, yo taw tun goɗɗum no woodi heedoode hakkunde makko kanko taƴitoowo on e juuloowo on. Woni ko juuloowo on waɗi ɗum, woni ko goɗɗo goo waɗi, woni ko aroo feƴƴa on tigi waɗi. Mi yi'aali wonde no wi'a haray ko obligatoire, haray ko be juuloowo on tigi waɗana kañum hoore mum. Ko ɓe nano nisaabu, nisaabu ko wano jelu. Annda nisaabu ko on ɓe faani ɗo. Ba jawle ɗen nisaabu majje no serti. Zakka on jooni, nisaabu zakka jawle ɗen no serti. Si ko na'i, ko kolce 30 fuɗɗoto. Si ko dammi, kolce 40. Si ko gelooɗi, ko kolce 5. Si tawi ko gabbe ɗen, ko kilo 750. Si tawi ko dinɗe ɗen men. Si tawi ko kaŋŋe, ko dinar 20, ɗum woni garam 85. Si ko kaalis, ko dirham 200, ɗum ko garam 494. Ko honge ɗe jawle ɗo landi, nisab muɗum. Si tawi ko mbuuɗi men ɗin ɗo, ko ɓuri ɓattaade eɓɓugol ɗi ko e kaŋŋe ɗen. Ɗum haray ko on tigi ndaaru, garam 85 kaŋŋe. Ko mbuuɗi faran jelu ittetee fii heɓugol ɗum? Ko mbuuɗi jelu faran Gine soodetee garam 85 kaŋŋe? Ko ɗum ɗon mo heɓi ɗum ɗon haray ko ɗon nisaabu on, haray ko ɗon zakka fuɗɗi. Wo si on tigi timminaali ɗum, haray ko ɗon feccere o mari, si zakka no waɗɗii mo. Oye. Si en wi'i jooni garam gooto ko 320 000, multiplie 320 000 fois 85. Ko yalti ɗon wo haray anndi ko ɗum ɗon woni ko fuɗɗoto. Jooni non, si tawi woni, masalan, en wi'i fewndo ɗo, ko telen 27 200 000, ko ɗon woni ko fuɗɗoto nisaabu. Mo no mari feccere ɗum ɗon haray zakka waɗɗaaki mo. So waɗi sadaka haray no moƴƴi. Kono non o nanngitirtaake wi'ugol zakka, puisque ko o heɓi, ko o mari kon, timmaali ko itte zakka. Naam. Wo si no sellan sonnaaɓe surrogol fure. Si tawi worɓe alaa, si worɓe no woodi haray non kamɓe naa ɓe surroy. Ɓe juulay non, juulugol ngol na ella. Oɗo hadis mo o addi ɗo, ma ra'yukum fil hadis al ati, o ma warda fi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahibbul araba li thalathin, aw uhibbul araba li thalathin li anni arabi. Na selluɗo, o ko mawdu. Hadis lelnaaɗo wi'ugol, miɗo yiɗi Aarabuɓe sabu piiji tati, min ko mi Aarabuujo. Alqur'aana ko Aarabu, ɗemngal yimɓe aljanna ɓen ka aljanna ko Aarabu. Hadis o na selluɗo few. Oɗo qasidaaji on ɗum ka Ibnu Durayd ɗo, haɗo jini mi dartoya. On ɗum karamokooɓe wi'i majji. Ɓe lanndi o hoorugol lewru kala ñallal gootal, si tawi ella alaa min no jeyaa e sunna. Mi yi'aali ka winndaa wonde on tigi hooru ñallal gootal lewru kala. Ko laano maa kan no Abu Darda, kañum e Abu Dharr al-Ghifari, o wi'ino si a eto hara fuutaaki ma lewru bee balɗe tati. Nokku goo o toɗɗi, o wi'i 13, 14, 15. Ɗum ɗo, mo etike hara ɗum non fuutaaki ɗum e lewru bee balɗe tati. Ayyaamul biid on, ɗum ɗon no yamira. Kono mi yi'aali ka winnaa lewru bee eto heɓa ñallal gootal. Sunna on ko tabiti, ko tenen e alkamisa. Ɗum ɗon tabiti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no hoorayno. Mo rerɗini kadi hoorugol. Ayyaamul biid no wi'irɗen non. Ɗum ɗo woni ko men ko, amma lewru bee suɓu ñallal gootal, mi yi'aali ɗum non few. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.